assalamu aleykum alsilami ɗo woni hamdallahi ɗo woni alhamdulillahi ɗo cheikh ahmadou ɗo darnuno dina muɗum ɗo ɗum woni ɗo kiwon danki makko kiitiki ko hultatagol anni allahu akbar dina darinoki ɗo allahu akbar ko hultatagol anni ngol juuti de allahu akbar on yii suudu daridu fa toraniru ndu bindi ɓaleji ana mum ndu suudu abdoullahi cheikh ahmadou leli e muɗum plaki kewɗo yesto e nema ɓalejo heddaga suudu ndu on ɗon kuntanke goɗɗo ne wiye mouhamadoul amin aya welore wonɗo ɗum ɗon korɗo makko inchallah welore o yo korɗo makko noon plaki goɗɗo anni yestoyade on ɗon yo ceɗɗo goɗɗo ne wiye afa boubacary kadi ɓenta nduɗo suudu jaati wondu cheikh ahmadou leli muɗum ndu kañum e ahmadou cheikh kañum e alpha nou ben leli e mayru min tataka anni to tataka ana yaaji de tataka ana yaaji sanne sanne eka yaaji ɗinka towidu sanne sanne en de duɓɓe ley hen goni anni ɗum ɗo leɗɗe daari banggue ɗaɓro cheikh ahmadou to woni dammugal tataka ma anni gorko so tawi hande so tawi aɗa soyno gorko lelleyi dankiɗo hennema on ɗon goto e taniraɓe baalo boubacary danki makko kiitiki anni plaki o plaki o anni allahu akbar dina darinoki ɗo de alsilami dina darinoki ɗo de to caggal to woni toon woni to ɗumani wonto jonga fami yaaha toon somi yeehi toon fo so Allah jaaɓi somi ronka mi ɓamano fey so ɓammi photo mi siide mi ɓami photo ji ɗo karɗo jonka vidéo ni woni ko gommi e ɓamde joni joni alpha mi tiliki o alpha ali hay warñi hen yiiɗi binde hay ɗum ɗo wonɗo cheikh ahmadou leli ɗo sara janggude bindi tan